daande Boy Baw. Min kawri Kolda koni Daado, Kolda koni Kumba to Libar. O woni Farba Daado, o woni Daado. O ɓuri yomin no Saare Samba Saare. Ɓe tawi Moussa, so Pullo Gerejo. O wi ko kotoji makko ɗi Ibrahima Kumba. Ɓe Idrissa Kamɓe. Ɓe Meliya Balde. Ɓe Kadiatou Seydi. Ɓe Salimatu Balde. O wi ɓe ɗin ɗo pilotaji. O wi ko ɗin ɓenni. Badara Huda, ko kalten ni? Alaa so ɗayre ɓuri bonde si wonaa mawɗo gorko ɓanndu ɗon mo fanaani dinaar. O mankaani duuɓi 60. O cukalel geyngel kadi so sa daña. Hay si goɗɗo dewgal, debbo alaa fulan, gorko mala fula, mala fulan, ene mara fulan ɓiɗɗo mum, ene mara fulan taana mum, ene mara fulan jaadiraawo mum. Kono jina, a gorko mawɗo ɓanndu ƴoññu. Alaa ko jogitiɗaa yaade e koppi caɗɗe si wonaa cukalel geyngel kadi so sa dañal. Ndel a jantiima ɗum fiɗoyaa haa higal. Ko yi'an ma tan ɓernde mum nde taƴano ko kankuranji yi'i ni. Anndu gorko mo a faalaaka, taa ko debbo añi ɗo gorko. Gorko mo faalaaka, on ɗi hori ma tefaade. Higal kan cuttama huɓɓinaade dammugal. Ko a yi'an tan ɓernde ma nde taƴa riw. Maa ko e hakkunde galleeji kawroton ni. Ɗi njoɓa ma allorde ɓaar ɓaar tan min aga. Ngel huli wata raɓɓin ɗum balɗe. Ngel huli wata wontan ɗum dunguuji. Ngel huli wata wontan ɗum kiiɗo kiiɗo ngal ɗenƴinoya ɗum ɗo balɗe ɗum. Yirroyama e he ba koɗi mi yiɗima. A gorko mawɗo ɓanndu ɗum. A waña waare. Hoore ma nde soɗi daneeji. Daneeji ɗi ɓuri ɓaleeji ɗi. Ngel wiyama e he ba kono mi yiɗima. Ɓernde ma ɓuuɓi. Fuɗɗa ɓamde kaaɗi yaade. Ɗi sotta ɗeya mum arkaaji kaɓa kaɓa ɗi woti ɗo woni ɗeya mum nayeejo taw ko ɗum ɗo. Jaltina 600 ngokkaaji cukalel ngel. Fuɗɗa sennde juuɗe e dañaale. Aɗo lamndoo ngel. Hono no mbatten? Ngel wiyama he, he, he. Basaare ɗum alaa e jam. Gorko mo hersata. Gorko mo hersata o. Ko mawɗo mo hersata o. Fawi ngol konngol e haalan e jaabuye debbo. Kalɗa debbo haa wima min ko a baa. Haa a hersata ɗaɓɓa ko fawaani. Ñande fof jantiɗa debbo haa wima min ko a baa. Yandi soodu konngol haa ɗum inna soodo saabu nde rewɗo ya. Nde mani la ngala kay fal ɗi ɗaɓɓa ko fawi heen. Ngel wiyama ko min dewtani. Kono mi dewti bottaari am ndiyam mi aran ma ɗo. Lam fuɗɗa ngel lamdaade ho a wawata kam tan ko sege kono ngesa ka. A gorko mawɗo ɓanndu. Ngel wiyama miɗo anndi ɗo neran. Wiya ɗum awa hanki mi hoodima yeeso. A gorko mawɗo ɓanndu ƴonndu. Jahoowo e huɗo mawko ɗi huli wata ɗo yaa on hakkere ngonndi. Aɗo yuɓɓuma yaade no yendu laamu ndu e sottu mum ni. Aɗo wayno saabi no buluɗa aɗo ɓenna. Daro to lariiɓe soyne to. Ngala manngal wirnora waaɓe. Maa ko waɓe o mala fof kadi yi hakkunde mum e baafe ɗe an ɗamino ko ɗemɗe on sikka nde yitaniɗi ƴeeroɗi ƴama. A hulaani wota ngaɗaaka wittuma ɗon haa haɓɓina won. A hulaani wota soore sottuma toon haa ŋaañuɗa hoƴƴudu maa ndu. Aɗo ƴeero, aɗo ƴema. Kiki jattiiɗo ɓuri bonde waandu ngari. Ndaroɗaa toon haa salli faɗa himɓe liidu maa ɗo. Gila cukalel geyel araani ma nooto. Mottiɗoɗaa ko haaɗi ko koni. Anndu a ɗamin ko a haa ko ɓe ni ko tigi ma ko watti. Anndu ŋaaɓaali ko ka en tati. Ŋaaɓaali ñalñale, e ŋaaɓaali baasal, e ŋaaɓaali haaju jattiiɗo. Ngaddoyaa gafaare. Ema hoɗude e ngel cukalel ɗo e hakkunde galleeji. Ngel yi'ama tan e ngel ama ɗo e mum ɗo e ɗuɗo. An kala mboɓa arde ngeynaali no sokkande bongoy ni, njiya ngini lammude e mbimi. An hono mbaɗani am ngel yi'ama he, he, he. Wona anndu ngaƴaw. Hoko fulɓe mbiyata ngaƴaw? Ko gorko mumen mo ngannduɗaa ko tappatiigal ko toñca toña yaabodaaka. Ɓee ɗo ɓe mbiyata ngaƴaw. Wattu cahol o laaɗi o junngo mum ɗo. Caani ngokki ɗum bottaari mum ndi ngokki no fara ande jaami fara. Mawɗo a hoyni mawɗo sabu o ma jaram. Mawɗo a hersi manngu ma ɗum sabu o ma jaram. Mawɗo a hersi ngel cukalel ɗo sabu o ma jaram. Nokkuɗo gaɗa e fala en dina. O wi, "Aliou, laaɗo ndaran mi bala Moussa e julde jam." Arabiyanke kaalowo pulaar ko wona ɗo ko Famara am yilmi. Ko dimo am ko baɗirawo. Sabu miijo miijo, miɗo miijo ɗo ñalɗi amen e saare sama guda. Minen mbiyanno mo Sunkaru, minen mbiyanno mo Moussa. O woni Moussa Ba. Jiɗo jam saaraaɓo suuɗi e ko. O woni Moussa Ba. Pullo jiɗɗo jaɓɓaade ko ɗum ɗiɗo aɗo kono. Ille ko woni ɗum. O woni Moussa Fatou. So mi imminiima saare sama kuta. En noddi maasuuji Kande. E Maali Kande. On woni Maali Kande. Ɗum ɗon yaha saare Sara Buya. Ɗo yoɓa tato. Mi yehi ɗo yoɓa tato. Mi yahan. Ko ɗo suuɗoy sono mi taami hoccenaade. Mi yaha to suudu alarba boɗeejo. On mi wiyanno alarba boɗeejo. Kulle basanani ɓe ɗiɗi ɗam tan wonani mo ɗum kono. Balɗe. Woni jom deftere Linjiila. So ɗin ɓenni, hoto kalten ni Aliwa? Nange men hanki. Ko ceernannoɗaa julle sukaaɓe rewɓe ɓiɓɓe fulɓe, sukaaɓe rewɓe leƴƴi janɗe. A yiyanno ɗumen ɗi ndesi saɓaaji ɗi haa ɗi muddi kono. A yiyan dow ko saboñ dow koppi. Suuda junno ɗiɗa peeƴe ɗe. So hersa iwi e fulɓe, ka hersa iwi e fulɓe, tawa manga ɗum gacce ko ɗum. Tuubaago ɓaŋi hersa ko e pullo. Arabiyanke ɓaŋi hersa ko e pullo. Cafaago ɓaŋi hersa ko e pullo. Landuma ɓaŋi hersa ko e pullo. Sosojo ɓaŋi hersa ko e pullo. Suusujo ɓaŋi hersa ko e pullo. Bamaranke ɓaŋi hersa ko e pullo. Farankulle ɓaŋi hersa ko e pullo. Ceddo ɓaŋi hersa ko e pullo. Balanko ɓaŋi hersa ko e pullo. Joola ɓaŋi hersa ko e pullo. Mantañi ɓaŋi hersa ko e pullo. Fofeli ɓaŋi hersa ko e pullo. Kala neɗɗo jiiraaɗo hersa, a nana annduɓe pullo ɓe, ɗi mbiya hay si wonaa pullo, a nana annduɓe pullo ɓe, ɗi mbiya o kene a wiya pullo. Si wonoy pullo hersa ɗa, ɗa manga ɗum ɗo. So neɗɗo moynaani, a nanndaani e pullo hay so ko a pullo. So neɗɗo moƴƴaani, a nanndaani e pullo hay so ko a pullo. So neɗɗo yurmotaako, a nanndaani e pullo hay so ko a pullo. So neɗɗo jinngataa, a nanndaani e pullo hay so ko a pullo. So neɗɗo wonaa curroowo, a nanndaani e pullo hay so ko a pullo. Aliwan ɗo ko jamaanu Sabon dow koppi. Ko ɗo waɗi ko Sabon dow koppi. Ko Sabon Gamiroñ Baal. Anndunoɓe ngam kadi ɓe ñifa lampu. Yaari lampu o ñifaama ko kuñgol sabaaji. Ɗum si hawri a sabii ma nji jilfi daro haa ɗo bele ɗo. Tuma kuñoyta ngin sabi haa ñaale ma ɗe muɗɗa gaadi lampu o huɓɓaama. Heddo kamo ñifa. Ko waɗi jooni a yiya cukalel goyngel duuɓi 9. Ɗi suttireede no mbuuɓu tummburu ni gaa ɓe sowino. Saa ko cukalel goyel sowi, ɗo keefel mum ngel ƴoƴaani. Hay ko reedo kamɓe seesaɗa he kaaki, suusa ñittaade. Sowi bambaɗo am. Ngel cukalel goyel seesaɗa e kaaki, suusa ñittaade. Hono e ngel ƴittorta? Ko ñitte ɓalƴe. Anndu ñitte ɓalƴe e ngoodi. Wonaa huunde tan ɓalƴata, maa hinere ɓalƴata. E ko wiyetee ñitte ɓalƴe? Ko si ñoƴƴiini hinere nde, ko saami ɗon wo ko ɗum. Ko ɗi wutta hinere nde, ɗi joppoyoto. Taa kecel nde waawaani reedude. Laa ko 20 waɗi ngela ko. Laa ko 100 luumo waɗi ngela ko. Laa ko 200 luumo waɗi ngela ko. Laa ko paɗɗo diiwaan luumo waɗi ngela ko. Laa ko korkoleyel luumo waɗi ngela ko. Laa ko saka luumo o waɗi ngela ko. Laa ko kalaji luumo o waɗi ngela ko. Ngela sowiima ɗo keefel ƴoƴaani. Naam. Nde wonnoo woni jooni ko yaadu luumooji en ɗon, ngo alaa dote. Rewɓe joom dote en tampinii ɓe ngalaa dote ɓe. A yiyat ɗo doten jembo ɗi nakkori no wayi. Kono joom dote mawɗe en njaarata. Joomaaɓe eɓe dote mawɗe ɗe. A meɗan eɓe dote ɗe ɗe mi ayaade. Jeeɗa kama ko bantan kuntu, bindu sagoma ko muɗum wonɗo, ko bindu sagoma ko muɗum wonɗo. Ko ɗeen dote mawɗe kambanal ɗafaɗaagal, tappa ɗumen hello. Dote o ɗum anndataa ko hello woni. A nanat ɗi kantanɗi wiya dote ɗe magan jam, magan anndaa ko ɗi yoni. A yiyat ɗen joomaaɓe dote mawɗe. Aliya dami ɗi, dami ɗi ngabbini ɗumen gite. Njiya doyel mawnintiningol ngel yiɗa ɓureede, kangal a laara toon tan. Ayi dote mawɗe, dote ɗe Allah mawnini e ɓeyditiraaɗe naɗɗigol keeci wonaa gootum. Njiya kangal a helta keecel ngel haa wujjere sutteneede ɓalaarde asamaan. E maybini hoore ma yo a laaraaka. Haa nasara. Koli Jaabi. Jaabi Bali Kamisa Saɗɗo. Jaami Ndorna Musa Melo. Naatoymi Saare Jaba Samba. Ngawdumi Koko Leede Manaka. Njaami Soɓɓulde Ceerno Jama. Njaami Bayungu Alfa Mamadou. Ko ɗon lamndimi Samba Famata. Ɓe mbi'immi a accii mbo Balkamisa Sambaaɗo. Mbimi Demba Jaman Gatuɗo ma goɗɗo. Ko ɗon Jiina lamndimi Baba Sala. Si a tawino ɗo Babam Samba ko yiwa ñaagotoɗo ɗaɗi. Mbimomi wallahi ko ngaari. O yimɓe haɗi ndaaraɗi a tatiiji kadi. Ndi nannguɗa fof woni ngaari ma. Ko ɗon Ali wamti mi sirpi e daneeri ɓaleeri noppi. O wi baba ko ndi ɓangi. Ko on ñammin mbi. Ɗo ɗo neɗɗo ɗaɓɓude mbo waawi, ɗaɓɓa mbo waawi. Ayna koɓe bamma ko mbaɗani mbo ko 600. O wi jahane moore maari ɓe wa baba am mbaɗa noon jali sana mbaɗa noon ko fulani. Ko ñaali Badara Sadia. O simbi diina ko haali ko jaɓe. Ko on ñammalam bambaɗo. Mo hoɗi diina ko haali ko jaɓe. Ko on ñan Kadda Balde yimi. Diina ko haali ko jaɓe. Jali Sana watti en konnguɗi mum. Jaabo gottuɗo o haali. Alhaji Nasi.